بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Musidɓe julɓe tedduɓe, mi yetti Allah subhanahu wa ta'ala, o Allaajo waɗuɗo en julɓe. Miɗo seedito reweteeɗo alaa e goonga nafa rewɗo on lorra mo rewaali si wonaa Allah subhanahu wa ta'ala, kanko tun o maraa kafidiiɗo. Miɗo seedito kadi Muhammad ko jiyaaɗo Allah, wonaa reweteeɗo, ko nulaaɗo Allah kadi goonginteeɗo, wonaa fenneteeɗo. Yo Allaahu on ɓeydu yurmeende makko nden e oo ɗoo annabaajo, kamɓe e ɓeynguure maɓɓe, e wondiiɓe maɓɓe, e kala on jokkuɗo nelaaɗo woni e laawol diina Islaam haa ñande yawmal qiyaama. Ɓaawo ɗon, miɗo hiwroo on fow mon hiwraango Islaam, wiyana on, "Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu." Haray siɓɓe julɓe tedduɓe, ndee ɗoo yewtere, miɗo yeli yo ndee ɗoo hewtu suudu mo kala e meɗen. Yo ndee ɗoo yewtere hewtu ka galleeji meɗen. Ko ɗum waɗi si mi fuɗɗori yewtere nden, miɗo fuɗɗora yewtere nden janngugol oo ɗoo aaya arɗo ka deftere Allah teddunde. Allahu subhanahu wa ta'ala noddi en enen ɓee gomɗinɓe, wi'uɓe ko en julɓe. "Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." "Ya ayyuhalladhina amanu", ko onon yo ɓen yimɓe wi'uɓe ko on gomɗinɓe, on jaɓii diina Allah kan, on gomɗinii Allah e hoore goonga, awa haray jente Allah no yewtude on. Enen wi'uɓen en jaɓii Allah, ko en julɓe, ko e Islaamu wonɗen, Allah noddi en e oo ɗoo aaya. O wi'i honɗum? "Qu anfusakum." Dande wonkinji mon ɗin. Dande hoore mooɗon. "Wa ahlikum", dande kadi ɓeynguure mooɗon nden naaran naatugol yiite. Ndu noddaandu ɗoo ko Allaahu taguɗo en on, tagi leydi, tagi kambu, tagi pelle, tagi canɗi. Oo ɗoo Allaajo noddi en, yamiri en yo en dandu hoore meɗen, danden kadi ɓiɓɓe men ɓen e ɓeynguureeji men ɗin naatugol yiite. Haray non, musiɓɓe julɓe tedduɓe, julɗo kala no haani tefude ko honno o dandirta hoore makko, o danda nde ɓeynguure makko naatugol yiite. Nde tawde kala e meɗen ko yowondiri kon e fiyakuuji aduna ɗin, a taway neɗɗo on no etii, no etanii ɓeynguure muɗum nden. On tigi etanto ɓe ka mbalndi, ɗaɓɓana ɓe logement moƴƴo, ɗaɓɓana ɓe ñaametee moƴƴo, ɗaɓɓana ɓe école yeɗɗuɗo ka ɓe jannga. Si ɓe nawnii, kippa no ɓe ñawndora. Si ɓe holii, holtina ɓe. Himo waɗande ɓe ɗii ɗoo piiji fuu, himo acci huunde ɓurunde e mawnude, ɓurunde e hittude, ko ɗum woni etagol no ɓee ɗoo daɗira sumoygol ñande darngal. Ko ɗum woni jannugol ɓe kaa ɗoo diina Islaam. Wallahi, si Allah subhanahu wa ta'ala neeminirii goɗɗo ɓiɗɗo, on ɓiɗɗo maa, a dankaaki mo dankande Islaam, a naɓaali o ka janngetee Qur'aana, a naadaali o ka diina janngetee, a hollaali mo ko honno julɗo ɓornorta, a hollaali mo ko honno julɗo wuurirta, a anndinaali mo ko honɗum woni Islam, o woni ɗon tun e nanugol julɗo julɗo, tata o janngata diina, o annda honno julɗo ɓornorta, ko ndaarugol piiji harmuɗi tun woni ka galle, e waɗugol ko faala, juula nde faala, ma kenen hay juulata, yehi haa o ɗo murti ka Islam. O waɗu i piiji goono ton, Allahu on nangoya on tigi ñande darngal. Jooni noon ka fewndi ɗo siɓɓe no hulɓinaade fota. Ka fewndi ɗo no hulɓinaade fota. Woodi e musiɓɓe men jooɗiiɓe ka leyɗe, no wi'irte noon ka leyɗe portooɓe. Ɓe mari suka. Woni haa on suka hewti ƴettugol, ɓe forsi mo, ɓe wi yo o jombu. O wi o faalaaka jombude. Ɓe gerdi e makko haa ɓe wi be tun o jomba. Wonoy seeɗa, o ari, o inni ɓe, "Baaba, jooni mi en faamondiri, mi yi'i mo mi faala jombude." Baabe makko inni, "Jooni addu, hollan on mo faalaɗa jombude ɗon, mi yi'a mo, mi annda." On suka yehi addoy suka sifa makko kadi. O wi'i baaba en makko, "Haray baaba ko o ɗo mi faala jombude." Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. O wi'i ben makko ko gorko sifa makko kadi o faala jombude. Ɗen anndi ɗen ɗon dewle hino woodi jooni. Honno nde ɗum ɗon na dewgal non, on bone ɗon hino woodi jooni. Jooni non ko honɗum defata goɗɗo, yani alaa ko ɓuri muusude musiɓɓe, ɓuri yurmude. Ya ne'u ɓiɗɗo ma haa o ɗo wona suka, ma haa o wona jiwo, fewndiiɗo, haanaaɗo, yani taweteeɗo a tanƴini hannde kadi, a heɓiray mo moƴƴere aduna ɗo, heɓiraa mo moƴƴere laahara. O ɗo yiltitoo, yaha e piiji goo, yaha e keeferaagu, yaha e yeddugol Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ɗum waɗi yo jamaa on yo darano responsabilité ji maɓɓe ɗin ka cuuɗi. Paykun ma si heɓaama e sifa ɗen leyɗe, ɓe o jokkondirta ɓen wonaa julɓe, ko heeferaaɓe. Ɓe o yaatta ɓen ka lekkol ko naa julɓe. Ɓe o ñaldata ɓen naa julɓe. Ɓe o hiirdata ɓen naa julɓe. An kadi ka suudu ma, a alaa mo kippude. Ko honno o ɗo jokkirta diina Islaamu, yiɗa diina Islaamu, musiɓɓe? Waawata wonde. Waawata wonde. Sinaa kadi ton, hara ka meɗen, a yiyay ɗo goɗɗo, ɓiɓɓe makko ɓen mo naadi ɓe e école ji ɓurɗi yeɗɗude. Mi innaali naadugol ɓiɗɗo mum école français ma anglais no harmi, naa ɗum woni wolde fii mum. Kono hara hiɓe naati e sifa ɗin lekkol ji ɗon, hiɓe janngude ton. Si ɓe artii ka suudu, ko kippugol no ɓe révisinire kadi fii yo ɓe faamu ko ɓe woni kon janngude ka école, no ɓe gañora. Révisine ɗon haa jemma. Si jemmi, ko woni golle ɗen, ko télévision no woodi, ɓe ndaara série, ɓe ndaara vidéo, ɓe ndaara journal ji. Si ɓe ŋoŋi, ɓe waalo, ɓe ɗaano. Ɓe findinoye bimbi fii yo ɓe looto, ɓe yaha ka école. O alaa janngude Qur'an. O alaa ka janneede fii julde. O alaa ka anndineede ko honɗum woni Islaamu tigi, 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 ko finaa tawaa tun o jogitii. Ɓayru ɓurɓe ɓen jooni ko finaa tawaa jogitori diina Islaam. Ko tawi mawɓe ɓen wi'i ko ɓe julɓe, o tawi ɗum ɗon, o innaama innde julɗo lanni, o anndaa ko woni Islaam. Oo ɗoo ko finaa tawaa jogitii, hiɗon sikkude oo ɗoo welaa yaltinde Islaam? O weli yaltinde, parce que o anndaa ko woni e mum. Ko finaa tawaa o jogitii. Allahu on le non noddi en wi'i ko onon yo gonɗinɓe. Dande wonkinji mon ɗin, dandon ɓeynguureeji mon ɗin yiite. Dande hoore mon, dandon ɓeynguureeji mon ɗin yiite. Mi waɗana on ɗo misal. Baabaaɓe ɗiɗo. Oya baabaajo, himo kippi ɓiɓɓe makko ɓen, himo kippi ɓe ka ñaamugol, himo kippi ɓe ka yarugol, himo kippi ɓe ka mbalndi, himo kippi ɓe, mo danki ɓe fota. Ko woni telemma ka diina, o dankaaki ɓe. o anndinaaɓe honno juulirte, o anndinaaɓe honɗum woni Allah, ko hombo woni nelaaɗo, ko honɗum woni Islam, ko honɗum woni piiji taweteeɗi be on tigi waɗa ɗi kal Islam, ko honɗum woni julɗo, o anndinaaɓe ɗum ɗo. Kono ko yowondiri kon e cellal maɓɓe, e jannde maɓɓe, gannde goo himo kippi ɗum ɗon. Oɗa baabaajo, on ɗon, a yiyay on ɗon tata gooto felataamo. Gooto felata neɗɗo wawɗo non jooni. Kono ɗo ni jooni sen wi'i ɗo neɗɗo ɗo mo mari ɓiɗɗo. Weeti bimbi o yi payin kun itturɗum kooƴe ala. Kun pay kun weelaama tampi. Yehi masalan lekkol arti. Pay kun kun wi'i ñaama o wi soƴƴaari ala. Pay kun kun weele sonjo. O yaltini kun o raɗike kun o liɓi kun ka laawol. Kun pay kun weelaama ɗon tampi. Kala arɗo ɗon yi pay kun kun ko honɗum adoto waɗde? Yahay tawya mawɓe makko ɓen, ñaaɗanay mawɓe makko ɓen, sonkanay ɓe. Innay ko ni a kitirta ɓiɗɗo ma, a derfewo ɓiɗɗo ma, a faalayo hakke makko nange. Yani o heɓa e felowreji molanaaɗi. Harale wallahi on ɗon ko yeebi kon ɓiɗɗo makko on ko bone. Kono on ɗon bone no hakindi di o baabaajo arano mo jantiɗen ɗa taweteɗo no kippi ɓiɓɓe ɓen piiji ɗin fof no yeebi diina maɓɓe kan. Nde tawde kun pay kun weelina kun ɗa ko yowondiri e aduna on kun kippaaka. Kun pay kun si maayi ɗon heege ma sifa ɗum ɗon, hawnaaki Allah subhanahu wa ta'ala naada kun aljanna. Kono kun pay kun ɗa, tawete kun no accitirani ko ñaamu njanɗa tun. Kun wona ɗon haa kun njanɗa wonta sular, ma wonta yaray ɗum beere, ma wonta bandi, yalta e Islam. O ɗo ko o yeebi kon no ɓuri ko o ɗa yeebi kon. Yo Allah dandu en. Haray ko ɗum musiɓɓe, ɓiɓɓe ɓen wattenen yila ɓe ɗo ɓiɓɓe. Dankagol ɓe. Dankagol non ɓiɗɗo on ko law fuɗɗoto. Aranun, aranun ɗum taw ka wonɗon boobo. Ƴettumo naɓaamo e nokkuure ka o anndata diina makko kan. Si a acciimo e nokkeeli goono ton haa o njanɗi, o woni suka, o woni jiwo, a wi'i non ko on saa'i ɗon non o arata ka juulirde, ko on saa'i ɗon non o hoorata, ko on saa'i ɗon non o watta golleeji moƴƴi. Yani, haray no satti. Kono ka won ɗon paykun tosokun ko ɗon ɗeltataamo. Si a ɗeltiimo ɗon, o feewiriima ɗon, haray a malaama. O nafete aduna, o nafete laakhara. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, si goɗɗo maayi, neɗɗanke, si woni o maayi, golleeji makko ɗin fof darike. Ko marɗa occupation wo ko haa maaya. So wonti maayi lanni, fop darike. Ɓe wi'i si wonaa piiji tati, ko ɗiɗo tun nafata mo hannde kadi. No jeyaa ko Nelaaɗo janti ɗon, hara on tigi no acci ɓiɗɗo feewuɗo moƴƴuɗo, on ɗon no du'anaade mo ka aduna ɗo, no wi'a, "Allah, mi torike ma yaafo baaben an, yurmin baaben an, naadu baaben an aljanna, moƴƴo e baaben an, dandu baaben an yiite." Ko on boni yelaaki ɗum? Ko on boni faalaaka ɗum e meɗen? Jooni non ɗum naani tun heɓorta. Ɗum naani tun heɓorta e accitirgol ɓiɓɓe ni, jamma ɓe jammooje heeferaaɓe. A yi'a e galleeji ta ɓiɓɓe ɓen ko jamma, ko biisu e inɗe taweteeɗe yaada e naamuuji men e jikkuuji men. Hay. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, hulen Allah. Hulen Allah, reenen ɗi ɓenguureeji men. Hulen Allah, dankoɗen ɓe ɓiɓɓe meɗen, dankoroɗen ɓe diina Islam. Buy no woodi jooɗiiɓe e leyɗe ka wiyetee ton leyɗe Porto. Si a wi'i ɓe addu ɓiɓɓe ma ɓen ka meɗen, ɓe jannga ton diina, ɓe wowta ton, ɓe annda naamuuji fulɓe ɓen, ɓe wona fulɓe, yani ɓe annda naamuuji men ɗin, ɓe annda jikkuuji men ɗin, ɓe annda diina, ɓe na paykun kun so o yehi ton, o weelete ton, no hulɓini ton ko ni, harale an baaba e makko ko ton jibinaɗaa, njanɗuɗaa, wuuruɗaa ton haa waawuɗaa hewtoyde ka hewtuɗaa ɗon. Ɗum lele, hay si tawi woni ɗum ɗon newotaako naɓugol ɓe ton, yo on ti eto etete ɗin fuu, tata kala ka o wonata, ka ɓiɓɓe makko ɓen yi'ata hino juule, yi'ata Qur'aana hino jannge. Kono yawgol ɗo hoɗa e nokkeeli taweteeɗi, a yahay ɗo 10 kilomètres, 20 kilomètres, a yaali juulirde. Ka juulete, a yaalta ɗum ɗon. Na ferma non ka Qur'aana janngete, ka waajete, ka fii Islaam wowlete. O ɗo ɓiɗɗo wona e ɗum ɗon haa o njanɗa. Haɓɓitoɗaa non o ɗo hannde kadi o feeway. Haray no metti fii. Ɗum no waawa goɗɗo si ƴetti ɓiɗɗo mum addi mo haa ukki ka nder ndiyam, wi'i mo kadi taw ɓuuɓu. Ko on no ronkirta ɓuuɓude a ukki mo ka nder ndiyam. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, hulen Allah, kippen ɓe fayɓe men. Ɗum ɗo ko yewtere mi faala yo hewtu kala e meɗen ka cuuɗi meɗen, ka galleeji meɗen, wonuɓe e leyɗe Europe, wonuɓe leyɗe Amérique, wonuɓe Sénégal, wonuɓe Lagine, kala ka on tigi wontiri, yo on tigi hulu Allah, danko ɓe ɗo ɓiɓɓe makko dankande Islam. Dankora ɓe dankande Islam. Eto no ɓe ɗo andira diina Allah kan. Eto no ɓe ɗo andira naamuji men ɗin. Eto no ɓe ɗo wonira julɓe haqqan, hara na julɓe inde. Hara na junnugol on tigi inde Islamu to, wi'ugol mo ɗo Muhammadu ma Abdullahi ma Fatimata ma Umar. Ɗum ɗo tun yonata. Ko be jannamo diina. Be andinamo ko hombo woni Allah subhanahu wa ta'ala. Be andinamo ko hombo woni nelaɗo makko on. Be andinamo ko honɗum woni tugal Islam. Be andinamo ko honɗum woni nema wonugol julɗo. Andi no woodi buy e meɗen ɓiɓɓe, ɓe sikka Islamu on ko coutume. Est-ce que on faami? Ɓe sikka ko coutume, ko naamu ngu jogiɗen enen. Ko ɗum ɗon tun. Wona hunde tawetende no mari ko wiyete nema aduna ɗo e nema lahara. Hara ɓe jogitori Islamu on coutume, ko naamu tun mo ɓe tawri mawɓe maɓɓe ɓen, haray ko non woniri. Ɓe jokkiri non. Ɗum ɗo ko hunde hulɓininde ni. Ko hunde hulɓininde ni. Si tawi woni ɓiɗɗo ma, sanga subaka juulete himo ɗaani ka danki. Sanga imam on innata ghayril maghdubi alayhim wala dallin, amin, futuro, pay kum ma kun no zuude ballon. A haccitaka si o no juulude. A haccitaka si o no jangude Qur'ana. An ko ma piɗa tun ko yo gaño ka lekkol. Ko ma piɗa tun ko yo o njanɗu. Ko ma piɗa tun ko yo o yahu Europe. Ko ma piɗa tun ko yo wonu Amérique. Ko ma piɗa tun ko yo heɓu kaydi américain. Ko yo heɓu kaydi européen. Ko yo warru ni, ko yo warru ni. Jokka ɗum ɗon non haa ɗum wonoya payngil, tata haajaka diina. Hande kadi non jooɗoɗa ninsa, andi oɗo ɓiɗɗo o yeebike, o lorri hoore makko. Nde tawde Islam on hatonjina hay e gooto. L'Islam ko diina ka Allah subhanahu wa ta'ala fodi wonde manna ka marsay ka yahay. Fii oɗo yoolike, oɗo yalti, ɗum ɗuytata diina Islam. Ko ɗum waɗi no haani haa ko ɓe andi, ɓiɓɓe ɓen ɓe andine ko honɗum woni Islam. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, en torondiri fii Allah wattangol yila e ɗiɗo ɓengureji. Wattangol yila e ɗiɗo ɓengureji men. Wattangol yila e ɗiɗo ɓengureji men. Wata addu ka suudu ma ko tata wona e saw ɓiɓɓe ma ɓen ɓoylo. Kippuɓe. Giba ka paykun kun jibina. Giba ka ɓiɗɗo on jibina. Innuɗa mo inde julɗo. Kippu mo. Andin mo diina. Andin mo ko honɗum woni Allah. Ko hombo woni Allah. Andin mo ko hombo woni nelaɗo. Andin mo ko honɗum woni nema Islam. Andin mo ko honɗum woni moƴƴere Islam aduna ɗo wo lahara wo ɗo yo o njanɗude. Ɗo yo o wowtude piiji bonɗi. Ɗo yo wowtude ko kaani. Si a andinaali mo ɗum, haa o njanɗi tawi ko majjuɗo diina Islam, haray kala ko o waɗi bone e bakkatuuji on sendo day. Ɓayru ko an woni sabu. Ko an woni sabu yeebugol ɓiɗɗo ma on. Ko an woni sabu yeebugol ɓiɗɗo ma on. Mi sakkitora nde ɗo yewtere. Nyande goore, karmakoɓe no fillo, nyande goore lanɗo arno tawi paykun no janga Qur'ana. Lanɗo on wi jenti paykun kun, ko woni kon jangude. Ɓayru de wo lanɗo on naati paykun kun acciti jangugol ngol. Lanɗo on wi paykun jokkutu jangugol ko wonɗa ko jangude hito ma ngon no foti. Paykun kun inni on tawi lan jangude Qul ya ayyuhal kafiruna, ngol ɗo suratol ko woni yewtude ko fi hefera ɓen. Acce mi jangana on, fi ballal Allah ngal, idha ja nasrullah. Paykun kun jangi idha ja nasrullah. Ɓayru gasi, lanɗo on wi eppa paykun a woni ɓiɗɗo moƴƴo, a woni ɓiɗɗo fewuɗo. Eppa a moƴƴi ɓiɗɗo, ko hombo woni mawɓe ma ɓen? Paykun kun inni ko woni baaben an, ko ɓe ɓe sokuɗon. Ben an hino soka a kaso, ko onon soki ben an, ko ɓen woni baaba. Tawi baaba paykun kun feewa moƴƴa. Ko sokira kon wona toñe. Lanɗo on wi, "Eppa a moƴƴi ɓiɗɗo, a boni baaba." Yani a woni ɓiɗɗo moƴƴo, kono baaba ma ko baaba bonɗo. Lanɗo on wi'i, paykun kun inni, o woye lanɗo. Mi faljita on ɗon. Wi'e kam mi moƴƴi baaba, mi boni maama Soro. Mi moƴƴi baaba, mi boni maama Soro. Lanɗo wi wona honno? O wi nde tawde baaba am ɓen ɓe soku ɗon ɗon, ko ɓen naadinmi jande, andininmi diina Islamu haa tawɗon lammiɗo jangude ɗo, yiɗuɗon ɗum ɗon, welti ɗon. Amma ben an kamɓe, maama Soro an naadano ɓe ka jangete diina, ko ɗum waɗi si ɓe waɗi boneji ɗi ɓe waɗi ɗin haa nanguɗon ɓe sokuɗon ɓe. Lanɗon inni mi weltanike ma paykun, lanɗon yaltini baaba paykun kun ka kaso. Haray noon enen kadi, ngal ɗo misal mantoɗen. Enen kadi etoɗen. Wata en moƴƴu mawɓe, wata en moƴƴu maama Soroɓe, yani moƴƴen mawɓe, bonanen ɓiɓɓe men ɓen. O andi enen mawɓe men ɓen janni en. Wallitike on tigi, jannimo diina. Si kanko hewtimo, o waɗi ɓiɓɓe makko ɓen ɓiɓɓe jikkuji heferaɓe, haray o andi o boni baaba. Tawi kanko kuuru makko on fof ko mari ton ko jiwɓe morotoɓe mes, jiwɓe waɗayɓe pantalonji, jiwɓe yeddeɓe Allah ɓe juulata, worɓe bandi, ko ɗum woni ka nder kuuru. Kippanoka, dankaka ka wonno pay ko janne Qur'ana, janne diina, janne Islam. O andi haray o boni baaba. Hay fi kanko hemo yawde ka juulirde o juula, o rewa Allah, kanko on ko ben makko kelɗi kon yalti e makko, kono kanko on ko bone makko on yalti e ɓiɓɓe makko ɓen. Haray mi torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah fewnu en, yo Allah tabintin en e kaɗo diina Islam, yo Allah fewnu zurriyaji men ɗin. Mi torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah on andin en, yo Allah on andin majjuɓen e meɗen goonga, artira ɓe e kaɗo goonga. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, tabutugol e kaɗo diina Islam ko nema molanaɗo. Tabutugol e kaɗo diina Islam ko nema molanaɗo. Ko ɗum waɗi si Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallama no jeyano e du'a'uji ɗi ɓe ɓurayno wadde, ɓe makayno, "Allahumma ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala ta'atika." Allah, mi torike ma, tabintin ɓerɗe amen ɗen e kaɗo diina Islam. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah wurnu en ko en julɓe, o ƴettita en kadi ko en julɓe, o naata en aljanna. Haray, mi hattay ɗo. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah nafir en ko wonɗen kon e jangude, ko wonaɗen kon e waajede, arsika en gollugol golleji moƴƴi danda e ɗiyen, fewnana en zurriyaji men ɗin, waɗa en yimɓe aljanna. Haza wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.